Eyi, mbimi so tawi mo hetti kanko en namdinooma namdal ngal kamɓe musidɓe ɓe tato, Ceerno Yahya, Ceerno Amadou Samba Dembele, kanko Ndiaye Saydou Amadou. Caggal nde paamɗen wonde darnde daraande nde haa ɗemngal ngal watti janngeede, haa ɗemɗe ngenndiije ndañaama, haa jarriborɗe ɗe kadi mbaɗaama, haa UNESCO ari waɗini en ɓeto haa e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Oɗo sahaa jooni kam, en ngalaa caɗeele to bannge jaŋde to. Hannde oɗo sahaa goodaaɗo tan ɗo henne jooni jooni e nde ɗo hitaande 2017, hol cikkuɗaa kuccam ngal pulaagu foti jogaade e oɗo sahaa, mbele ko teppi ko ene teppiroo? Eyi, so tawii deftere janngete ko deftere banndum, holi ɗum? Ko darnde naamndi. Sabu adan laamuuji ɗi njiɗaano ɗo ɗemɗe ɗe njannge. Kono so ɗemɗe ɗe njanngaa, wooda ko bonni e ko ɓe njinnoo ko. Aɗa anndi winndere nde haa waɗi feggere woni caɗeele muɗum ko pinal e faggudu. Gooto fof yiɗi ko bannge mo jogii o, bannge mo heerori o, walla bannge mo jogii o, yo faw no heddiiɓe ɓe. To bannge ɗemɗe ga, darnde fotnde dareede ko leƴƴi ɗi walla leñol ngol daroo, mbele ɗemɗe ɗe ene mbinndee, ene njanngee, ene njettinee hannde tippodineede jaŋde. To bannge Muritani, wonaa holno ɗemɗe njanngirtee, ɗum ene jogii humpito. Nafoore ɗemɗe ɗum ene anndaa. Kono heddii ko daraade darnde darnoo adannde nde, gooto fof daroo darnde lan, mbele laamu ngu ene footta ɗemɗe ɗe, watta ɗum e nder tippodineede jaŋde. Sabu adan ko noon wonnoo. Adan ko won dariiɓe ndonki ɗum, kaɓa haa to ministeeruuji, haa denndaangal nde to jaare laamu, haa heɓtini darnde nde fellita qirraade ɗemɗe ɗe, woni naattinde ɗumen e tippodineede jaŋde. Oon sahaa, eywa, en kolliino no janngiraa, no yaaraa. Kala jannguɗo, muynuɗo Pulaar, janngatnoo ko duuɓi 2, tataɓerde waɗde heen Arab. So tawii ko Sooninko, janngata ko duuɓi 2, tataɓerde waɗde heen Arab. So tawii ko Wolof, ko duuɓi 2 waɗta heen Arab. Caggal ɗum noon, laamu e jogii tan ko miijo muɗum dartini ɗemɗe ɗe. Kono dartini ɗemɗe ɗo, ena anndaa wonde ko adii ko, ko sippiro manngu waɗanoo. Pelle ɗe ndentu, kaɓi, ndarii, mbaɗi ɓatakeeji, ceppi, haa njettini laamu. Hankadi no holla Pulaar ene jannge, Sooninke ene jannge, Wolof ene jannge. Ɓe paawi ɗum ɗo noon, nde woni addu ko dillere nder leydi ndi, ɗum woni annde ɓe pelliti, ɓe njaɓi. E wonna kadi, ɓe keblata ko yimɓe heblanooɓe walla jannginanooɓe. En njalti e duɗe keblorɗe, ko ɓeen ƴettetee, mbujee, eywa, woni keble to bannge ɗemngal, to bannge keñu ɗemngal, to bannge ɗemɗiyankaagal. Woni ndokkaama ene yoɓinoo haa hattanno waawde jannginde, ndokkaama peeje no mbaawi jannginde, ɗum woni coɗeede, ɗum woni poɗe ɗaɓɓaande, ɓe naattini heen nde tippodineede jaŋde. Ko ni kam foti yaarude. Gooto fof addata ballal muɗum, gooto fof daro darnde muɗum, ɓe njannga, ɓe ndaroo, ɓe kolla wonde yiɗde maɓɓe laamu ngu, laamu hulata, hersata hulat. Tigi. So ɓe njii keewal yimɓe ɓe, so ɓe njii darnde nde, ɗum woni ɓe njaɓa, ɓe mballondira yimɓe ɓe, woni ɓe njaɓana ɗumen, ɓe ngartira ɗemɗe ɗe njanngee. Tigi. So wonaa ɗum, hay huunde gasata. Tigi, tigi. Laamu hulat tan. Laamu hulat tan, kono ko ena heewi, ena anndaa kadi. So yimɓe ndarniima ɗum, ko maa keɓ. Noon, hay heen huunde alaa ko newnantee, heɓtirtee ko doole. Woni en ndenndat ɓatakeeji, en ceppat. Ko noon Jiggu Tafsir en mbaɗnoo. Ko noon kadi a faami Amadou Malick en garinooɓe fof ko noon mbaɗnoo haa tiisi. Nden tiisi, ɓe nganndi hankadi nana bona, ɓe mbi ngare kaalden. Kadi to bannge Mauritanie ene jeyaa haaldaaɓe ɓe Saydou Kane. Yo Allah ɓuuɓan mo. Koye darinooɓe haa ɗum woodi. Ɗum noon haa hannde, ko ngon sippo tan woodi. Ko ngon sippo tan woodi. Alhamdulillahi, hannde Sénégal, to bannge Sénégal to, Ɓe puɗɗiima to diiwaan Podor o naattinde ɗe jaŋde ɗemɗe ɗe e nder duɗe laamu. Hay so heewaani, ko njaaɗen toon ko en nanii ɗum, en kaalanaama ɗum, wonde firti on koye ñeentaade. To bannge laamu, doosɗe kollitii wonde yimɓe ene mbaawi huutoraade ɗemɗe ngenndiije ɗe, a faami. Noon haa hannde enen ne, ko nden darnde tan ndaroɗen. Tigi. Yo heen mballa ɗum. On njaaraama. Ceerno Amadou, hade men uddude gay, yeewtere men fuɗɗiima woɗɗoyde. Ƴeewen so tawii noddiroowo en e téléphone mum fixe gasirɗo 4304, so tawii eɗen mbaawi nannude musidɗo. Jam hiiri. Jam hiiri musidɗo. Wadde noon yo ɓe noddu en e 09 77 1955 85, ñoƴƴoyde tonngol 5, hannde wadde eɗen jogii toon caɗeele. 09 77 1955 85. Ceerno Amadou, konngol artii toon. Tigi, Allah jaaraama, jaaraama. Heen to yen mawɗo meɗen, mawɗo Yero Sall, jam hiiri. On ɗiɗo docteur Thiam. Calmini min, njuuriima, bisimilla. Minen ɗo hono calminaama, on njuuraama. Kadi ma njaawɗon accanaaki seeɗa, nde tawnoo hannde ɗesaama leeleede sen, tawnoo mataw kadi ko haa jojji no mbayani tan. Goonga, goonga. Eewa, kadi ko weltaade tan kadi en ɗo kadi hono ceerno men, Ceerno Amadou Saydou Ndiaye, en calminii mo, en njuuriima mo. Kadi en calminii denndaangal hettiyankooɓe fof, nde tawnoo kadi toɓɓere nde enen manki faamde tan kadi, kono noon e heɗaade nde tan, yo Allah jaaraama, on njaaraama seydi Dia. Tigi, min mbeltaniima, ma en ngartoy heen tan hade meɗen uddude so Allah o jaɓi. Gallo Demba Sow. Seydi Dia. Min calminii, min njuuriima. Bisimilla. Min ne ko hono noon, calminii, min njuuriima. Calminii denndaangal banndiraaɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe. Ne wayno ko haaleteno fof, mataw ko mbiyata mi anndaa to, ko toon kaalanno fof, o gayni mi anndaa ko honno wiyete. Ko haaleteno fof, to ni gayni mataw. Ɗo hannde neɗɗo alaa ko ne haala ɗo, hannde ko Gelongal Fuuta woni ɗo, Ama Samba Dembele en ko nanndi heen ngoni ɗo. Ne wayno ko yimɓe ɓe nanndi ko fof hannde so koye maɓɓe tan kettata ɗum. Ko laaɓi ko tan kam ko huunde mawde no feewi, sabi ɗemngal wonaa sara e neɗɗo. Ɗemngal kanum tan wi pinal neɗɗo, kanum pinal woni ɗaɗi neɗɗo. Tawi neɗɗo way neɗɗo ko yeru lekki, so alaa ɗaɗi waawaa daraade e leydi haa waawa tiiɗde. Neɗɗo no so alaa pinal muɗum waawaa tiiɗde, alaa jaaɗe, alaa hay batte. Ɗemngal ngal noon, ɗum ɗo, ɗum pinal ngal noon, tammbotoo ɗum ko ɗemngal ngal. Ɗemngal ngal so haalaaka tan maayat. Ndeke noon, so ɗemngal winndaaka, janngaaka tan, so ɓooyii maayat. Tawi en dañii fartaŋŋe janngude ɗemɗe meɗen. Ko huunde moƴƴere no feewi, saka dañen ɗum kadi ñalawma no hannde ni. En mbeltiima heen no feewi. Ko laaɓi ko tan, ɓe kaali ɗum, leñol hay gooto no waawaa ɗem, haa waawaa ɓamtaade dow ɗemngal janano. Surtout so en njiɗi njanngen e ngele, so en njiɗi njanngen, ko njiɗɗen fof njanngen, gaa gaa en njanngaani ɗemngal meɗen ɓamtaare woodanaani, mi yiɗi en ɗum. Kadi, kala leñol ngol njiɗa ina ɓamti, ɓamti ko dow ɗemngal mum. Hay gooto no waawaa ɓamtaade dow ɗemngal janano. Kono noon kadi, en mbaawaa ɓamtaade, gaa gaa en njanngaani ɗemɗe janane ɗen, mbayluɗen ko ganndal gonngal toon ngal, mbaɗten ɗemngal meɗen ngal, il faut ko jannde, janngude tan kay ne tara pulaar, no winnda ɗum no moƴƴi. Kono noon kadi min ne, mbiɗo naamndii banndiraaɓe, walla mbiɗo ñaagii banndiraaɓe, nde ɓe puɗɗotoo waylude ko ganndal dañangal seeɗa e ɗemɗe goɗɗe ɗe. Il faut mbaylen ngal, mbaɗten ngal e ɗemngal meɗen, mbaawen faamde ko haaletee ko, mbaawen kadi huutoraade ɗum, min yiide. Ɗum noon, banndiraaɓe, Allah jaaraama, jaaraama. Min njiɗaa junnaade heen no feewi. Dennda Mamadou Boukara Dia, mi salminiima, mi juuriima, mi salminii denndaangal banndiraaɓe wonɓe Ɓoggol. Merci, Seydi Dia. A jaaraama ko ñaagiɗaa ko, ko noon tigi Mamadou Samba Diop wiino, piren gannde ɗe fof e ɗemngal men, ko ɗum woni sodorde ɓamtaare men. A jaaraama no feewi, kadi min mbeltaniima ma. Kono hade meɗen ruttaade to Adama Boubacar, Tijani Ndiaye, bisimilla, eɗen ngondi noon e musidɗo meɗen Ibrahima Dia. Ƴeewen so tawii kanko ne ma en ndaña makko huunde seeɗa hade meɗen yettoyaade Ummu Taale Nima Boli. Bisimilla, Tijani Ndiaye. Ibrahima Demba Dia. Eyyo, Sidy Baba, mi salminiima, mi salminii denndaangal banndiraaɓe gollodiiɓe ma kadi, en calminii wonɓe ɗo e dingiral ngal kala e kuuɓal. Bisimilla. En njedditaani noon woɓɓe toon to haalirde Duɗe Dubaango Hertolo Daande Gelooji, kamɓe kala en mbiɓe kettuki jam. Hannde noon yewtere nde ko yewtere tigi rigi partam leñol, nde wonnoo kala ko ene haale, kala ko ene yewte ko ɗo poɗɗen fuɗɗoraade. E min hanti to ngonmi gayno ɗo e Sénégal, holko njiimi ɗo ko huunde ene hawni. E hannde so tawi en njanngaani ɗemngal ngal mbinduɗen pine men ɗe moftuɗen e fina tawaaji ɗi e coñce men ɗe moftuɗen, hay gooto winndanta en ɗum. Hannde sukaaɓe men hay heen gooto annda ko pine fulɓe njoginoo. Hannde tan mbiya cukalel tan, hay holno ɓinngel mbew wiyetee, heddotoo ko ene haalan ma ko mi annda, mi annda, walla haalan ma goɗɗum. Ko huunde noon, so tawi en mbaawi, Allah rokki en, en dañi alkule, eɗen njogii kadi yimɓe ɓe ngannduɗaa ko wayno Ndiaye Seydou Amadou en, Amadou Samba Dembélé en, e woɓɓe e woɓɓe, neɗɗo ko dariiɓe lan, ene mbinndani en Pulaar o, ene paccira ɗum e wone geɗe, ɗum ko huunde moƴƴere no feewi. So tawi en mbaawi dañde ɗum ɗon hannde no won ko fuɗɗi fireede no Galo Sow wi, ne calmini. Ɗum nganndi hannde yimɓe heewɓe hay ko sakkiti ko tan cukalel Ginenaajo gootel, tokosel alaa no foti. Woni ko université, watti deftere Pulaar, deftere Quraan nde fof e Pulaar kañum ne, tawa kadi meeɗino waɗe kono watti ɗum kadi jooni. Kono hannde min mboɗo yiɗi so ɗemngal ngal janngaama. Caggal noon nde njiggoyɗen no ɓe mbiyi ni, pine goɗɗe walla gannde goɗɗe jogaaɗe ɗe, haɗe mbaawa firtaade, waawa ko wooda ko ɗe nafti en, ɗum kadi ko huunde moƴƴere. Kono ko njogiɗen ko, mbinnden ɗum, moften, moftonen ɓesnguuji meɗen ɗi, ngati janngo e jam ma wood ko ɓe naamnda tawa kamɓe njeyi mbiya ɓe ngannda, walla mbiya alaa ɗum ɗo kay min njeya ɗum, tawa noon ko ɗemɗe hoddiiɓe ɓe koɗduɗen ɓe ngoni heftude tigi rigi konnguɗi men e dunaaɗi meɗen kala, ene kuutoro ɗum, jogori woto kañum en njeyi, tawa ko enen tigi rigi njeyno ɗumen. Ɗum noon, so tawi en dañi janngude, kono noon hannde ko ɓuri heen kadi haawnaade, haalata njanngen tan ko mawɓe. Ko mawɓe tan, nayeeɓe, baabiraaɓe walla yummiraaɓe, ko ɓeen tan ndati lan, wiide njannga Pulaar, kono sukaaɓe ɓe so njanngaani Pulaar noon, ko huunde tigi haawnaade. Ɗum noon, alaa e sago Ceerno Amadou, kaɓen e koye men, kaɓen e ɓesnguuji ɗi, nganndinen ɓe Pulaar o, so ɓe njanngii ɗum, walla ɗemɗe fof ngenndal ngal mbaawi janngude, ko sodorde maɓɓe tigi rigi, faade jaŋde wonde nde ɓe njogii kala janngude. Ceerno Amadou, mi salminii Ceerno Adama, Allah jaaraama, on njettaama. So waɗi noon cukki e pirgite, mi ɗaɓɓi yaafuya, wonaa ɗum udditnoo kam micro am o. On njaaraama, seydi Dia, en peccon. Dia Pullo, jaaraama, kadi min mbeltaniima, min calminii denndaangal Sénégal, so tawii ko e fooftere ngonɗaa, fooftere jam, njahaa e jam, ngartaa e galle, tawa min e jam. Ɗaɓɓen yaade jooni jooni to bani meɗen debbo Oumou Tall, hade o. Dia Oumou Tall. Aha, seydi Dia. Bisimilla. Onon noon on paarniima hannde, jaajaaɓe ɓe nan ɗo keewa yeeso ngo. Aha, ko noon, noon min tagira. Mi salminii on, mi juuriima on, kadi mi ñaagiima on yaafuya. En calminii kadi denɗi men Ibrahima Demba Dia, en mbiimo kadi fooftere jam. En calminii banndiraaɓe fof, haa e rajooji tati denduɗi ɗo henne ɗi e hettotooɓe ɓe fof. En calminii ɗumen, en njuuriima ɗumen. So wonaa tan hannde kam eɗen njogii weltaare mawnde no feewi, no feewi. Min to ngonmi ɗo ko mi ɓattinɗo kaye am e kuɗol am, mboɗo naatti jaŋde. Sibu mi heɗiima ɗo heen hilifaaɓe meɗen, hono Ndiaye Saydou en, en nduwanimaama ɓe, yo Allah juutnu balɗe moƴƴina battane, hono ceernam Dembele Krasi en. Fof so Allah en ɓeydotiriima ɗo heen gannde. Tawi noon ko affaire jaŋde haala. So tawi noon neɗɗo ne lima, fuɗɗorto ko goo. Goo o noon ko jaŋde taw ardi. So neɗɗo janngaani, hay dara alaa ko woni. Kadi so janngaani, alaa ko waawi waɗde e aduna makko. Firti tan, ko neɗɗo ne waawi waasde janngude, o jeema ɗo heen e million-uji makko ko zéro. O bonnat ɗum haa bona, sibu o janngaani, o waawaa serndude heen hay dara. Ko seeɗa e cetto kunal tan ko ɓeydeten heen, ko haalete noon fof haalaama no deɗɗi wii ni. Jaŋde noon ko wiyetee heen ko, ko famɗa, ko no wiyetee ni, ko famɗa suura heewa lammina, ko dañaa heen fof ko barke. Kono noon ene yiɗaa kam yo yimɓe ɓe njanngu, no Ibrahima Demba Dia wiiri ni, tawi ko goonga. So tawi tan ko mawɓe njanngi, sukaaɓe njanngaani, paamee noon, janngo ko sukaaɓe ngoni aduna o, janngo ko sukaaɓe.